Assalamu alaikum modon bandiraabe hettotoobe min woobe heedaade min do mbawdo wonde do mbawdo wonde kala min calmini goto mon kala inde modum yettode modum bandiraabe no min goy wadde sa kala arti yewtere den ko faate pinal men cionci men aadaaji men hande non bandiraabe eden gandi ko paanden de tawno hando eden paami yimbe be fof hakkillaaji modum pay ko julde task julde task bandiraabe nyaagoden joomiraal joom baawdo de tawena dow jam oppena dow jam Allah kadi wada kala kadi ko borra nyaaga hen bural e bamtare Allah wadana hen bandiraabe sembe julde ina noddi ko heewi ko gonga kon non ha paame tigrigi holko nde julde woni holko wadete hen e holko jogor wadete hen haade men nadi yewtere nde non kettoden musidde meden o woni Jibril kone dañe taw ko addane hen haade men nadi tigrigi alhamdulillah mere tajomam mere jar annabi o burdo windere sallallahu alaihi wasallam de meri komiso ka mere galle cherno am miyata ki jenai mere janga deftere Ha mi jarani mi so wana no annabi sallallahu alaihi wasallam hay goto danyata aduna ru mojere gila baba dama hatuti sa ujuna jite medere no gaze nai gari Gila Baba Abdullah Itamam Seibat O Binene Aminata Kola Dovindere Allahu Nelno Ya Rasulallah Allahu Nelno Jibril Modum Vinam Muhammad Yono Tombajere Hevere benganyma koe haere nada Sidi gubatima denul bina wara Hevere benganyma koe haere nada Sidi gubatima denul bina wara Kami makana be dum do ko wasumon suda ki windere ya rasulallah ya zinu taha qur'an wima mamadu ahmadu burna do windere rasulallah bandirabe sehlabe en kettima ko jibril kone nde yimre tigande addane ko faate na Allah sallallahu alaihi wasallam en pamitan bandiraabe mbiden gonden ko lewru task lewru task on ko foti haaleten ha mbaawen non fuddade yewtere men de bisbe won on chairman cherno alfasar min calminima alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فمن مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد شغليت الله أجود محمد صلى الله عليه وسلم من تلميني بندرابي فوف ka adi fof en calmini kadi mawdo leydi ndi tabarakallah en gartiri calminalde khalifaabe dini khalifaabe ad en calmini bandiraabe hettiyankobe meden e bangeji fof tabarakallah gire leydele men godde ha yetti e leydi Mauritani en calmini bandiraabe fof ko non tigi en calmini musababu o hono cherno sise min calmini min juri mama en calmini nokkuji meden di ganduda do gumiden hono ngawle e nokkuji meden tabarakallah bandiraabe fof jullom non tigi tabarakallah e nokku meden tabarakallah ene wiye tabarakallah dagan
ene wayno won ummi bi ton dum do min calmini bandiraabe fof haade men artande e yawtere nde inshallah ngartiri kongole cerne cisse tabarakallah cagande kettiden chairman cerne alpha sar omo arde holion omo arde salif ba salifa min calminima min calminima jene cisse wa alayka assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah alladhi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفعا أحد وبعد نحيي لكم بتهدي الإسلام نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من غردني فتبارك الله وسلم لأنه يمود قلعه من دونين فتبارك الله يمود ليدني تبارك الله اجب سبب جوندي هو تيرن سيسه من تلمن يا الله بيد بابا غال بيد كاتني كالا من تلمن نانغال فتبارك الله لدي مرتين فوب اد نانغال تاري مرتين فوب فتبارك الله قال جسبار وانا ادني فوسلنا جورام من ياغام توفيق تيسير ان الله ما جري بيجي مصطفى عند الله صلى الله عليه وسلم هذا يبن كاتين صلي ان شاء الله تيرن سيسه تيرن جبريل السلام نما تيرن سيسه من تلمن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرابي اتشال منام انجورام انياغنام اللهم اجريج لنقل لنقل نرون ننقل فننا نجهر نجر وورق من اتشال مني من جوريم من ياغي مدوعو من نلدي دوعو من اتشال مني خالفة ببي خالفة بمن عاد خالفة بمن الاسلام ينكو بفو اتشال منام انجورام اتشال مني هانو كوج من دار حلايب تبارك الله اتشال مني بندرابي كالي جلوم نغولي bandiraɓe fuutankoɓe kala ɓiɗɗo mbiyowo mbimi e mbimami fo min calmini min jurima min ñaguima duwaw min calmini kadi ceerno cisse e ceerno alpha sara tabarakallahu ceerno salif min jurima on min ñaguima on duwaw min neldi on kadi duwaw min ñaguinima kadi allahu moƴƴere julde balɗe moƴƴina battani kadi allah hokka en kadi wattinima wuuri bi jahi nabil moustapha sallallahu alayhi wa sallam assalamu aleykum warahmatullah bandiraɓe sehilaɓe ko ɓeɗon gonni hoɓɓe meɗen hannde koye ɓeɗon jewtiten tigui rigui ko fati e julde taske so mbi julde taske bandiraɓe yimɓeɓe foof ene gandi holko miijito miijito ko layya holko addi ho layya holno ardi e holko layyete holko layyetake honde layyete ha mbawen famde ɗum foof ceerno alpha mbiɗen ko layya ko addi layya alhamdulillahi rabbil alamin ceerno cisse min beltima e namdal gadduɗa ngal nde wonno namdal tabarakallahu jadugal e zamanu kulle yawmin huwa fi sahni ngal ɗo namdal ko namdal baɗgal fayide e yonto men hannde nde wonno ko hen saaha o wona tabarakallahu enen gandi allah tabaraka wa taala omo jogui yimɓeɓe ganduɗaɓe annabaɓe e nulaɓe mo suuɓi e dow leydi bamen ibrahima alayhi salam ko hen jeeyano tabarakallah kanko baba ibrahima alayhi salamu ko ɗigganɗo allah e omo leeli jammo kanko bamen ibrahima alayhi salamu o yiye koyɗol wonde omo hirsuɓi yiko kanko baba ibrahima alayhi salamu inni ara fil manami anni ara fil manami tabarakallah wonde mi yima e ɗoygol mbeɗe hirsa ɓiyam kanko baba ibrahima alayhi salam inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara dal ya abati ifalu ma tumaru satajiduni ya insha allahu min assabirin watallahu lil jabin wa nadaynahu an ya ibrahim gada sadaqata ruqya innaka zalik najzil muhsinin ayman wa safati sajiyi de simwar nentonet kanko baba ibrahima alayhi salamu ndo yiye koyɗol mirsiɓi yeeka e wiyam ɓiɗɗo ko ismail wiyam ko ishaqa tabarakallah kanko ibrahima o wi ɓiyam min de mi yii e nder koyɗol mbeɗe hirsuma kono ko adi foof ko yamirore allah kono noon mbeɗa ƴeew holko miijiɗa hen an ɓiyam holno jiiriɗa ɗum tabarakallah ɓiɗɗo ko ɗoftiɗe jibinaɓe makko no fewi ene gandi so tawi bamma wino hirsuma walla won kuugal no foorema sa ɓuran tinna tan an ɓiɗɗo a dogat eywa nde wonno ɓiɗɗo ko yamirore allah kadi ɓiɗɗo ko annabi ko nulaɗo won gueɗal ngal allah waɗe ismail wona gueɗal ngal allah waɗe ishaq tabarakallah kanko ɓiɗɗo omo andi nde ɗo fodore ko allah fodani ɗum baabo kono kadi woto jejjiten ɓiɗɗo omo jogui banggal ɗiggande jibna makko allah wino qada rabbuka an la ta'budu wa bil walidayni ihsana eyi allah wi neɗɗo omi ñawimin allah yo neɗɗo o rewam kono noon baabo jibnade makko nde yo ɗiggan ɗum jibnaɗo rewata he ɗigginati eyi kanko ɓiɗɗo o wi baabo if alu ma tumaru sa tajiduniya inchallahu min assabirin o wi ibrahim
aywa golluko Allah wima ko ya gollu dum do net ma taw min de ko yimbi munbi jeyani e kon biddo wi baba Ibrahim mi jabi arawat dum kono non saare hisude mi pagnada chomchima di hatida bel idam dam waze yande ema sayi bel salmin nena kango biddo o wi non Ibrahim alayhi salam addimi e nokku ko ladde Ibrahim tabarakallah fo yimbe haire wadi mu mumen sire tabarakallah biddo ene waya Ibrahim na waya Ibrahim jetti labiki aywa rigi dum e dane de labki natani wiyam ko Allah wadi en heeda tabarakallah labki sali nardi Ibrahim watti fodde labi tati labki natani Ibrahim soyni yes mudum tabarakallah o tawi njawdi nan yes makko tabar dari en meena wadde Allah tabarak wa taala hari qur'an o wi ndido njawdi min cotti dum kirsi Ismail wiyam ko kirsi Ishaq alayhi salam wadde ko ni tigi laye ko ni ardi njawdi ndi don wiyam ndi njawdi kanyum telli ko dow asman holko nabbino njawdi ndi nabbino njawdi ni ko e riwaya tabarakallahu bibri de baba adam qabil habil be medina habde sababu ni debbo gote mabbe wari goddo kon non be malluri gofo goto addi nyaay ko goddo addi njawti tegi jabanado njawdi mum nabbi wiyam din njawti kanyum telli tabarakallahu e kirsi Ismail wiyam ko kirsi Ishaq tabarakallahu ni layya arde e meden cerno sise tabarakallahu ko noko cerno sali fayden pami do biddo o do dari wi baba wat ko fodde ko Allah fodde fodan mako min mi ko munbi holko do janginten wa tabarakallahu yen sise no cierna alfa haldini sene jewi do biddo wi do baba gollo ko biyaada ko wana zaman min handi ne tawno neddo o Allah so fewdima ko pewatam jildatema Allah fiyoni annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam o subini dum biddo Ismail biyar kissa do wal biyar Ishaqo kon hadum non tawki biddo toftare fongola jimna do fon hadane wotere wat insha Allah minas sabirina ya taftono o wen min sabirina o wi minas sabirina kay mu yom jiyay kon en pense wi min sabirina wan el hande ko wi alam hayti kon do jangina tan biddo o no foti diggnata jinnaade mum biddo o no foti nanande jinnaade mum so haali ko ngol mata fani hande ko dum hakko ko ngol jinnaade biddo ala ko wadne ngol sana golli tan biyam ala wad nangamo wal berma nangamo ala ko tan ko sida kay jominede fami ko ngol sana e tan sabbe en ngandi kam haqiqatan biddo no way woddude e jinnaade mum ni jinnaade etra mum ko boni wala kedeele fami do biyo donc Allah anini biddo jinnaade mam o do ko fayidum ko ka Allah yamirdo ifal ma tumaruna babu biada ko wadmu on wano bi darna no nenam ko no mandi kadin biddo kadin way kadin jinnaade mo yumum holmo kadin wadi kan anna Ibrahim o sudum hay nenama ko wiida yumara do tin ko jir wadi biddo ko yum filli wadum ko hakuma ke Allah dum non tin nanaka biddo mi furti gnal jinnaade mo haqqan kalka jinnaade ma waawi wiidam ya wada kalka jinnaade ma waawi wiidam ya wada baytan wana ken wofu Allah wana ki Allah yida wori ha oftu Allah wiki ya diggu ya rewm kanka tan Allah o fawi ko dum jinnaade tan fawi ko dum o fawane ciar o fawi Allah jinnaade ma o fawi bi walide en isha ihsana wadi ne tindini en an biddo hor mum so tawi an alana wado goddum ko jidan e jinnaade ma wi wa wadma ko wal alana wado goddum wal jinnaade ma wi wa wada wala ki jinnaade ma wi ma wada ko tina kam a wonan e weluy Allah e fo birda Allah fo birda walidain irdal welam jinnaade biddum won tan ke welade Allah e jin ema sayyidana an eskal Allah welake ema ya hokuma jinnaama no way barakallah sa andi Allah jinnaama no welake ema nan ngodda fo wat and Allah welake ema kon sa andi kan an ngodda han ngodda welake jinnaama welake ne won tan bi ko Allah ka Allah wadda Allah ken welto sabu neddo o neddo do jinama rewde ma do hadira ala do hada bawna hormal han baara wi dum wadani non hul man won doni wadde tindini en annabi Ibrahim o do isko no Allah adirni hissi bi Allah kay Allah jogi hew ki hissi wana biddo wodi Allah jogi hew kon no an darta hissi bi on kali deng la donet wi dengine do ne hakku biddo o e je babara do ken wano ki yiddi dum habut mi min Allah yukon wano wadi hissi fitana min biyam mo haba dum wadi kon Allah hoddir jin ba jinado selaki jinado ko haala biddo ko selaki wadde dengini en babraado foti rewdi biddo ke lawol Allah do yamirdo e
biddo leso noddam noddo babu noddi law sedd mustaqim ofto mi ofto babirado biddo selaki babu do selaki jangini en niidi ni sallallahu alaihi wasallam jangana no niidi hakkunde manam mum hakkume allah hakkume winnde no salata yunata adabni rabbi fa ahsani ta'dibi ndido kay ndido niidi niidi hakku biddo jinnaade mudu dum no jangini taw tout d'abord taw gilu sahi to ñewni taw allah ni andi no haqiqatan en ibrahim hista biddo on andi alen andi mo gila atat kon non yidi ngi nak nedi ni ay ndu ndatian alfasar winu joni en ana ibrahim no jetti pakandu das e goddol biddo de alla wodo ge hedde sili taji kon ando jetti win pak hawil o teddi me hayre pak si taji na sirti e ran pak taji hayra sirti rom taji goddol nedda kawis kawis mo noet on al jengi den gonet wala dum al sukhli yande ala alla sukhli yande ko kulul alla ngul alla sukhli yane gal oftade ibbe jinnal alla sukhli yane jinnal fodi rewri biyum ha fodi walal siral mustaqim tabarakallah dum non sabi gadi de ngala no sabi de gadi manam adanen task go yeter go on so de no hisa tono so hisin gay nek en fone tan tan ngala yano eh ni foto en pami don eh ibrahim kone ko en ho jibril kone berno mi sa jari ne la dal sallallahu alaihi wasallam e nyalawmo hando e nyalawmaaji keddidi ko hunde timmude kono eɗen paami hande jaaroɓe kewani beele ina newi e moɗon jaarde nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam e wiide kadi mi itte ko ɓurmi yidde hen ko yiɗim famde ha mbawa famde yimɓeɓe tigui rigui holko yiiɗi wiyede hen jaarde annabi sallallahu alayhi wa sallam ko hunde moƴƴere kadi ko hunde ɓamtare ko an tan an jaaro annabi sallallahu alayhi wa sallam ko an ɓamtoro hen ko hunde moƴƴere nde wonno annabi sallallahu alayhi wa sallam yidde annabi sallallahu alayhi wa sallam ene jeeya e mantude annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓaadiga noon ɓaade aɗa jeeya an mantude annabi sallallahu alayhi wa sallam kala mantowo annabi sallallahu alayhi wa sallam ene jogo hen ɓamtare ene jogo hen weeluy ene jogo hen cellal ene jogo hen ganda minen somin manki annabi sallallahu alayhi wa sallam amin jogo hen cellal amin jogo hen coftal annabi sallallahu alayhi wa sallam moƴƴere makko e teddungal makko nde wonno ko ɗum tan woni anniyaji amen ko ɗum tan woni darde amen mantude annabi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum. Ceerno Alphaaɓe gartine e layyo o kaaliɗo joni jawdi ndi kono ɗo foof e waade sunno o rewi koye nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam nde tawno kala ko taga ko sibabude makko kala ko waɗa e adunaji ɗi ko sibabude makko jonno jawdi ari layya ari kanko o waɗi o waɗani kankam so jokki jokani ganndiɗen ko ñalla sallallahu alayhi wa sallam oɗo layya ɗum holno fotata waade. Alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno layya ko adi fof kulol allah ko layya ko ɓallorade allah fewde allah to banggal kulol allah nde wonno allah tagui e dewal allah fof sa ƴeewi dewal allah fof ko mallalade allah saabu sa juulani joni nataka jaygol sa horani nataka jaygol wadde ɗo gueɗe fof ko mallorade allah wadde dewal allah to banggal kirsi ɗum ko adi fof layya kulolngol allah firti hay ko cotta ko yatawno laaɓi ganda ɗum no laaɓi ƴetta ɗum cooda ɗum layya alifa nusk wal ibadatu ɗiflan hakkazan mujbaw annabi sallallahu alayhi wa sallam o wowi rewde allah guira won cuhlel eywa alifa nusk wal ibada nusku firti ko dewal allah to banggal ƴiƴam annabi sallallahu alayhi wa sallam waɗanno ɗum ibada ko dewal allah horde e juulde sakkade e muddade ɗum ko dewal allah annabi sallallahu alayhi wa sallam o waɗi ɗum wadde to banggal layye ene kaali no ardi layye adi foof mbiɗen ko kulol allah sa itti hunde a felti ƴettude jawdi ma aɗa watta layya aɗa malloro allah yaato ko mbatta ko aɗa yettoro ɗum allah allah tabaraka wa taala inna allaha tayyiban la yaqbalu illa tayyiba allah kanko ko laaɓɗo o jaɓani so wona ko laaɓi wadde firti sa itti e poosma jawdi timmude a wiyaɗa ƴewi ɗum layya yataw kaaliso ene laaɓi avant yataw kadi ko cotta ko kadi ene timmanima to banggal layya aɗa andi kanko allah tabaraka wa taala o wiya to barakal ngeloɓo e nagge sa ƴewi ko jawdi ɓuuri timmude to banggal layya kono sa ƴewi ɓuuri hewde tew ko ngeloɓo kono wona kanko wona tewu ngu ƴewa toon ƴewa toon ko banggal famɗude nde tewu e banggal kadi moƴƴere to banggal layya to haade men aroy to banggal layyaji to wiyete kono jiɗɗen wiide to banggal layya fondement o ko kulol allah ngal kulol allah woni holɗum sa felti ittude jawdi ma sooda layya yataw ndiɗo jawdi ene laaɓi
sa andi ya ala wata jarani wujjuti wata jarani fendi kon na sella nyamaleti en sella nyamaleti tawra yabo e firti neddo fofu debbo e gorko so tawi en jogi en bawi la yaati wonno gedal Allah yimbe fofu en dogan yettaade hen debbo en dogo gorko en dogo wona gedal ana a yedo yettaade hen mbasa wi la pousser ala sa yi damal nen dum do ko majjere won do nan en hoore ma tabarakallah ma en kal non holbe fodi waddaade layi holbe badi layi e gede baani insha Allah rabbi dum non mi gartidi ni yawtande do e ko enno ko holbe potti waddaade do layi ko ha fuddi ma haldaaji wonde ngeloba e dum do holno yimbe be pamerto do ko jawdindi foti adade wala ngeloba dum non daani holno yimbe pamerto do alhamdulillah rabbil alamin kanko Allah o tagi e gede nyaamaleede to bangal daabaaji gede nay kon sa wadi dum multiplis na ara jeetati sa jeewi joni o adiri wiidi ko jawdi jawdi kanyum e mbaalu mbewa e ndamdi sa jeewi joni nagge e ngari ngelobo e wandebbo e ngoro ne biiten joni no sa jeewi mbaalu mbewa nagge ngelobo gede nay kono gidi hen fof en jogi ko yaadata wadi ko debbo e gorko hawlo jeetati sa jeewi e der jeetati ko neddo adi fof so mo jowa laye o jawat ko jawdi so ronki jawdi jawti o jaw ko wite mbaalu so ronki hawronki o jaw ko wite mbewa ko ndamti o so ronki o jaw mbewa so ronki hawronki o arta maqama dartaade mana nagge eh so ronki danje nagge o jaw ngari so ronki o fayte ngeloboto kon dum do ko bangal layi so tawi ko hajji wonno ko ngelobo fuddorte wonno hajji jawte tan ko jaw hewde di hewde tiw e waga jawte ga wona hewde tiw joni non kala hen ka kalden do e di jeetati en wodi duubi ni gonda di hebata sel soden de layi o timma so tawi ko bangal jawti ko ma dañi hitande en natani hitande bidi bi ko dem timma layi e wo mbew ko non so tawi ko nagge non ko ma dañi duubi tati en natani duubi dum nayi bi ngelobo ko ma dañi duubi joyi de sel layi wadde firti wala ari daral tan a soodi ko welma gadda ayo ciola beel wiel cetal ngadda dara guji nay jeedi jeere ngadda dum ene wayda dañi tew kono dañal laye fa bayda filti yiti di jewdi ma ara wadde hen sayi jogo timmi ko ngadda e dar ko kalden ko do kede wadi kade de ngonda de se heftim dum selata laye ko adi fof a jewi damu ko ngula filti so wadde yow damu ko ngul celungul damu ko nyongul selata laye ara won dambiri joni sa ari ran daral tabarakallahu ene wayi jardi pri mo yettaay ron taw kadi ko cialangal woni ko ala e wo cooda dum a uslam e ko ketti ko mata e kosma sa no wiya dañi tiw ko na dañen laye damugol ngol sellani ngol ko damugol ganda ngol ngol hay sa yiya dañi ko maayet e ngol sellata laye damugol ganda ngol ko podi ngol ngol ala mana belle e wa ala tiw ngol kadi sellata laye damugol ganda ngol kadi Allah du ko ko heli e wa taw kelo ngol kadi maran ko heewi dum kadi sellata laye e damugol kadi manan ganda ngol kadi nafurdu ko ko tadi tarbangal fu ko ko itti sede heddi en gol timura kadi laye tabarakallah dum do ko kadi laye jeya cerno salifo kadi laye on ko halani hen ko gonga mbele neddo foti foti layade wala alani watan fotbe layade wala be tabarakallah al hal laye don ken alfa sar hal de joni ala kulli halin nisil sahih kon laye kal neddo mo innam ada Allah arsgin dwal mani katteni ar fotla yadi suko debbo o suko gorko o sare sa no en mbiten ko tesoran la yoto jom galle tan fotla yadi tan hay maritane la yo ar jogi hatteni hay maritane la yo jom galle ken ngom jom gal ha dani taw taw ala ala ngi leyi won gel ni ngodi islam dum non jom galle desto e maritane fopoti hen dum laye hen jiya to woni askal mu doore fo hen jiya de geden debbo das nedde dasto o e mo resani o kala hemo allah hokki arzigmo ar wawani en goddima yalla so laye ma laye da kon ne hada hen bonande de bonande ne hen eh ne hada ne bonande de no wayat enen e galle men enen fof goti men pop kanu galle mo gonda galle mo fami han goti men fof mo jogi galle mudum ni mo de galle mum e ngori nay wallo jey der galli gorbe fo adas tew kese nyalam gorto tew wonte be manu nyam wonte bonandi ligi firgo wonte bonandi te jew an demal mo jogda o ara his layema o a jogil jeyru ba diwa jeyru ba tata his dum ne jew an mon neddo bo koddi mo jogi tan mo ala ki his ken layo
te Qur'an vient en ta'awanu alal birri wa taqwa djogn an tawi an alimi wa ta'awanu alal birri wa taqwa ar djogila jay terney e fayu ma fo non djodi te ar yalla kudima o ala ken la yo hetti fok matta ko won wala bonandi dum birri taqwa jiyakene dum jiyakene dum non jiyake jedi ustuwade mande e didi dini neddo wonga matta ar sikki mara en mojje taw ala dum mojjani addar ma non andudum no mojjol mojjani goto ar jengal nyanga pama wala namda andudum ganda ne tan daftere ne jang qur'an daftere sheren nyangana wiyana neddo la yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukm Allah fihi de daga ngolla hader de on jowal ma Allah ha ganda holka Allah nyaka mbata ko holka Allah wi hen yemi hen ko degi ko hen ko hadi ko hen harmo hen namata non o wayta lola ma namandu nam andu bi ganda fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun waddi neddo so dem de layende no cerno wini yo wona jodi ma lamde cer ñuman jodi ma lamde cer joda laye mo cerno cerno wi halde len bo laye mo ay bayni sa boddum yenen kassa dañi kadi so laye timmudo sa boddum yenno sa biyam janga yamal qiyamah sota umtin de abrima kal neddo layi nodo ka laye ma wona madan tewma hadal aljanna tabarakallah waddi ane so tiyafude allah yo sorgo timmi ko layeda layeda layenda jom galle ma fof e galle ma fof kat neddo fof en neddo deb hay deb e horma sala layeno horma en sala hirsan horma layimu kadi kal jom galle kadi yi buri dere neddo an jom gallo taw an layima ah hirsan horema wotatu goddo ko nen kedi wadni joy njihadan daral jaban neddo hirsan ma eh wala masaka dan ma ni fof ni wadi kon non wala dum andu sala neddo sala jengi nan gadra hirsuti eh haske adra hirsidi bi nen do yema galle ma wal wadana ma arata gal ma hisan ma sab kirsi ne jogi fannu ya mu hirsi ne wala wala arta hirsi hirsi ne jogi ki ne hirsirte hatim ande tik ni de hirsi ni sharia yamil ko wala ne wala no kirsira on te ki sallallahu alaihi wasallam jengi netto ne rasul sallallahu alaihi wasallam timude ko ne rasul sallallahu alaihi wasallam layyum kayim kata hisan muharma hagas woni ne biara manin be hew yurmi anen wal berande jawajab dum wal fetidi fetida ko ne la al kun hew yurmi kon ko neddo soti Allah ay Allah so yewma yaw hooni in bar iza qada Allah wa rasul amran ma kana lahum min khayrat min amrihim so Allah yewma nangam ke jofi war ko wax sa khalat ha wiima dum ala wiima hangi Allah wi neddo haadi an ala do mi hangi mun mi tan golbi aha so Allah haali hooni nana da nyaayu hooni gasi an ala do mi ju ara woni nyaado en golu tan gasi no woni mi jmaan kon ni ne ni njirim wak ni mbawri wala mbawrani ala mo wonnani ta maccudal ka jiyadal may golulo golirndani no Allah wirndani dum tek wiyane fof ene de kilifu galgal gom galle fof so to hatta ar wawi mbere hissan horema layema layena horema layena bisma fof ne sel non layema an goto gorko an goto jom gallo layda ngani de den nangal bisma fof fof ne sel den nangal bisma fof ne sel de layema goto on fu jondude hen barakallah dum non en sel dan en ta wala wir gofu gofu yosor layo onki wonto hankedi fasadu wotar bonangi barkallahu ya hudim ne ngodi ken muslim alle ngodi gofu ne wodja kadin di danji ken ken layo runki danji an al hoge kurtu jungama ko te nyala mo ko nyala mo ando ma ko nyala mo inam ad fana sunade o nyala nyala mo inam ad fotan sunade o on nyala le tano din enen din men enen din men islam ala ko jogden e din men sunage tespirite jogden e feti id kork id yamul nahri id yamul haran ni idu tati jogni islamen idu inam ade afatan sunade idu idu get tabarakallah sabulla taski ko yamul zinati nyalam chudari nyalam weltari tabarakallah ay dum teki kala giyal allah gorko bawda katamba a hatta ajugi suwad layyima mojjo layyada layyanda usmuma jaram arjugi and ya wawa ne kerno wina hay nyamani sel sa ani yoy kay taw adatam loro on takko lor ala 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 hada tabarak cherno jibril be kali layen fe ko gonga kon ene jogi adi biete layen tan ko debbo jogi adi enen layen tan ko debbo kare layyamani ni bel ko non foti wadi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
alhamdulillahi rabbil alamin cierno ko namjida ko layya no be bini en moddi layyaade kala kala sagata wala kala kala juulo en foti layyaade mbele layyonto dum ma layyante ko debbo wala wana debbo e won layyotobe tawbe ngala rewbe hewane men eh hewane men kono won layyotobe men taw ko en menni taw hewani taw taw ngala rewbe dum non layya kam en waddi kala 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 juulo en waddi kala juldo hay so ko tawi a resani hay so tawi a wana debbo kono non so tawi ada jogi debbo kadi ala sagu non kadi on wiyobe so jogi rewbe didi ma jogi rewbe jawdi didi sa jogi tati ciota jawdi tati donc fetti ko debbo fo jawdi mudum debbo fo jawdi mudum eh kono sa antu la yema won bari ko rewbe be bidal la yema wona mi la yam mere mofti la yam alhamdulillah sa soddi la yaja wi debbo fo la yemo ay debbo fo la yemo ko non to la yemo woni kanyum ko debbo la yaka man ko debbo la yaki do non ola sako labbi non do yimbe holno do fotata fa famdirat ah kay ibo famdirat mo alhamdulillah cerno sisi debbo fo la yemo dum sariya halandu ana sella la ya sellata ngadda kodi semi adda kodi se cioden lay tabarakallah ujinay sappo min addu ujinay sappo cioden lay dum sellata ay inde sani ken sakataabe en goto fotan wadde sappo ran cioden lay dum wala ko bodan sellata on bangi alhamdulillah sendirta ka gedel gotel ko an woni baba galle wala ko mi woni baba galle ay wa mi adda layam mi anni yo hen ko an woni babam anati e baraji di nenam anati e baraji jom suuda anati e baraji dandangal minirabam anati e baraji baraji ne rande kono kodi se sellata to bangal lay ewa adi layyama an bab galle biya ode ko layyam na sella e odo layyi non ko modi dum galle hankati ono rewbe fo on nati en dum na sella kono non hankati aywa zaman o yaaji hankati mato kaldo neddo tufi tan ko don tan hankati wadata ko wela e wa du wadanke teddedi keewi njiya neddo ya hajju aywa farilla mum arta aywa urto gongol to miskinebe njodi ngala ko nyaani woni cerno odo wino ni nanni aywa hankati wonti bonanti e dabbe no way ittudi jawdi mum lajino hoori mum e sa felti non wiide kay ara wadan debbo fo layi oga layi oga layi oga layi dum wonti bonane cerno wino ni nani kala kada wada wada ko yawtata kala kada wada wodo ko addanta mi nyingore kedi ngandanda hoore ma to yimbe kedi maharama maharaka e odo ko badda ko do parce que an ka nyemti norgal bes ngus ari koy ma jango nyemti nart donc sa wani odo a wani o wani o biddos ari wiarken wad dum deja taw kedi wana fon non kala kada wada wada ko sari wi bada ko Allah wi bada ko nulal Allah sallallahu alaihi wasallam wallan no eh wa parce que dini ko non wana jola waran fuddu ko ala e dini he dum wana huni majerne fe ta bangal laye en kalin dum nani alhamdulillahi rabbil alamin laye ka adi fuf fumu yobe be bayde ne jogi almami tabarakallah hay goto sellara hirsuti madam almami hirsay se ndi fumu yit almami ko ma hirsa enen heddi be de pudden hirsuti aywa en yida non almami yaltindema layya mako to fumirdiro yimbe fofu jiya so hirsi gofu ma ando hirsi kono kedi so tawi o yaltinani wallo ala wal ko nandi hen enen heddibe en etibinot woni etibinade enen pular yan ko be en jodot foddi waktuji ganden di waktuji o foti hirsuji kanko almami gan sang pudden hirsuti kono sa arti fummo tan a yawni na jetti label ma hirsi almami hirsani adani tew ala layya a hadandi tew no wodi layino wodi kalini dum nani wadi donc a etibinot wur fo kadi ba ala almami be etibi dot e wuru takkingo sera wuru ngodon woni onen nguron tosso ngoti wuru mawnga ne woti be en juule ne pon juulnu juma enen en juulta juma ko wayni nguron ngandda ko ni waddi e mabbe juuleri juma ene waddi e be do waaji juuleri juma wuru waddi ngo juuldi juma alma be so hirsi kambe be etibino be ganda alma foti hirsuti be puddo hirsuti ko ni laye sellirte wadi dum do fof sa jofi mi hen ma andu fof rutti ko kulol al e kono jewen adi humi laye ma adi pari yimbe be pumuy ngarti ayi jawduma ne firlo kono non al miji wadum do dani sa hirsi don ko lay kristo da wala ko holdu alhamdulillah lay firli rodo gonde habde fitanu adi yedo hankano mo wadani parce que sa hirsi tan ko bonat tawde sa hirsi tan ko bonat bon hankane al sa hirsi baydi o jiba ne sel ko lay e ko lay tawde andi kay jiba wori ko andi hay ko sellata men nyamde hay sinna wana lay dam wol ma wumi galle mon nene jogodi nene firli nene firlo ena sella jatta labi kirsa sa hirsi ena sella nyamede kon sa leli ha jibi nyamara wadde non hay kala ko sellata nyamede avant taski ko dum tan sellata nyamede der taski
sana raw kadi joltude hen binden nani o heli hen ay waaw fooji hen e gede baadi non kono so tawi o fito a hirsimu a hepti kirside o mo nyaami so tawi ko mbalu a hirsimu a toyi bingel der mbalu go mayi bingel ngel so tawi yalti a hirsat bingel ngel te takoy lay he e takoy lalay kay lay he kangel magel hirse a hirsat ngel baydi kepta ngel ngel wuri a hirsat ngel ta hirsan no sa hirsani ari en wuri en sella nyaami ala kangel kangel timan nyaami ala to yettimani nyaamere koy laye heje ya laye heje koy laye heje kon so yaltini wura hirsa yaltini wura hirsa alhamdulillah hol yimere wonde ngadda nda yimbe be hate dande fofte isma'ila witine ngam hadiran yo mane o wi joni kam tine اسمع كجد النبي من فوم هاجي جنغم هذا تامي واللفوج مم كمين جاري سيد لمم شباد مجع النبي شباد مجع النبي شباد وردو لبا oye toyito andata hakile mi joyitata ko noku yimbe ngandata to wekiya to annabi ndo haldito nelamdum o ati o habri yimbe mum ko lamdo Allah dewlidum hefere be nyeddi annabi sidi gonyal gogondi ni otubi kam o sellini ma annabi o tarbini o wanti ballo annabi nde o fayi makobo telo madina madina yimbe mum mati amobe nyalgu lambana tabaleji fobe kongana be mbali amde be ketona be jari mojo annabi chusal ko allah urukuma chusal ko allah urukuma ya maragal ko ahmad annabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceerno Salif en kilimu nde yimri welnde machallah ha jonde gonne koy julde ko gonga sembe julde ciagal laye ko pumuygol on non mo fummu yani bele julde nde o timmini dum wa tabarakallah sembe julde sunne mo ko fummuyde nde ne sun ne munu fu moy nde wonan nebbe bo ala ngantu wana furille ku sun annabi sallallahu alaihi wasallam sunnidu so tawi kadin a hebi ngantu a fummi yani kadin bas ala kadin adanya hen baraj adanya hen bakkar ku dum non sirnu sunnu e farilla farilla a gollatan sa gollant bay bakkat sunnu non a gollat sa gollana hatta hen bakkat hatta hen baraj hatta hen bakkat wadde so tawi neddo an so de wiyantam eidi wiyam juli yonti te fumuya an fakar gorko hay rewbe en jemaraw jef jef fumuya e tawno nyalamo ko nyalamo weltare addan dum wiyet juli fof sunna bi yoy fun se fumuya sab nden e din islam nden julbe kewan julbe kewan nden sallallahu alaihi wasallam alla yamin julbe fof joltu jappumuya mel hefrebe en ji julbe cikki man aduna hew julbe ba huldi julbe sed addan kadi sallallahu alaihi wasallam wiide sabbi nedde so dewi a fumuyi a rewi ngodo lawol sa fumuya sa art rembe dugo do goddo mbelma irwawi ki nen hen be hen di mena julbe ji hefrebe ji julbe cikki man julbe de kiwi be hen bi ala takma wi na wi no net sa rewi o do mbedde ngata do mbedde goddo pour malaikaj alli mbaw sedna dem idom cedni mam ndeftare be gal cedno makadi wiam kan ala leedni holbe ken sedno mani leed mbed ndar o sedno ma o do mbed ken sedno makadi wiam kan ala kadi so de won mu cakkin da o do mbed
defo med goddo sa chakam med goddo heeri way wuj kon muhimma tan ma kalkat ummi addu afum yaham sarew o medde sarate ndew ya medde goddo kadin buri yida de kenede pumu yo sat fumu ya nyaara koyde er ngandu ala nyaara koyde mbaato jolde ot mbaato jolde mot mbaato jolde nyaara koyde ba pumu ya ummi heeri bareji ummi wa sallallahu alaihi wasallam jengi ne do sar fumu ya sifrundani yida ko ne do ga soto ya ummi galama ad fumu yi wata halay kungul wata halay goto ala woni wid allahu akbar kabira walhamdulillah kaseera wa subhanallahi bukran wa asila ngona widna hajata publicalma ngona widna allahu akbar kabira walhamdulillah kaseera wa subhanallahi bukran wa asila ha imamu ar ha fuddo fuddumak ha fuddo habir ndja kini sallallahu alaihi wasallam yi wat nedda wor ummu tan bi ayajuma ar hala ar yawten wal adwan ala ummu galma yel galma ta fudda allahu akbar kabira sahi won yoddak ngona widna ha imamu ar so imam arina haytin on sa fudda di juri kutay habrandu kitta imam khutba min hangayna on sa na pada ha imam hissu sayi gala kuda hissu layma kal hen ngadi na hay imam wadde imamat imam sa watan ganda djini tewma no wini kon a ala manam da ala manal lay ne tawno neddo imam won sabi alle waddu imam sabi alle ne waddu na imam darti dan kal imam dari jema en junu o darti dan annabi sallallahu alaihi wasallam on woni nyamtinti da alla wina la karkana fi rasulillahi iswatun hasana ay nira tadasan ko dum mum darugal o won darugal modon mbani mo yes mono kal ko don gol e din mono yewi e makko nyamtine mom badon no huyannoni kama ataakum rasulu fakhuzuhu kono ma nahakum ay fantahu ko nila adde won golle dum no golle tan hatido ko nila do ngoppe ngoppe sab nila layno ko nila hawa wa hada bilad ala in huwa illa wahyun yuha alla wahitima wa nangam nangam kango witi message julle madin badirini badirini ay sahanon jiha alla subhanahu wa ta'ala hal hadith sahan ya enen andu men pop sahay bat ikhtilafu ya hadith kiwdi en julle henet ne wala adi hen tawa en biara ikhtilafu ulama rahmatun lil alamin lural andube dum non ko yurmendi wanandi windere de waddu sallallahu alaihi wasallam jorot hal hadith ana babu fukero nan tap hadith o be nja won hedibe ana jibril atwan bi salatu he jomi hadith ma wonani ki ni o sans hadith o kadi be to jinn ne o hadith be to kidim len o len o hadith lural ay ay kon hatta fof sa yi kany fof ta ngi diray pop tak mu ndiray it biu ta kany fukay kiti sabbi ngoni dum teke julji ku taski ko nyalam zira nyalam weltare annan sallallahu alaihi wasallam o yaltin ha sahago ne jultaski o yalti o fumo yo arti o reembe dajji te on war julni matenni julmu wuri a yarla ya fe ne matenni jafnira ngal wonet ni mujji ha may o mo arti mbeddo non o tel suka be mbeddini piji suka fini ni piji ni piji kulel gorel ni joni ni joni bangi ngel fujani yo suni ngel diye ngel suni ne la la ni tudi ngel wi ankam sunna do suka fini beltani piji fujiri men hala jultaski an jota do ad fi asuni tunuma o yimin fam aletim baba wuren yaya wuren ma ala ko mi holte je fo gofo bi musudi dum gofo ba musudi min baba hala ala ke sudan hada ma ala ko ha go mi sudne ngala do ha ngala do tuni gule ay joni ngala do tuni umdo tuni gule ummi o wi a mata ayida bide de muhammad rasulullah mariya o bamma o wi mata ayida yume khadija on yumma o wi mata ayida fatima zahra on moni dab imara ida dum nene o yimbe dum kay o wi arñe hen galli me ñe galli kan sallallahu alaihi wasallam o holtin tulingel cimci o soda ngel talki tulingel soxla fof o wi retine tulingel ya tulingel welti ali gidja han gedi tulingel kany wono les gidjira mum han arti wuti dogi gidjira mum fof go fof yidi kan suka fof go fof yidi hor musun sagum tak ko ne rasul sallallahu alaihi wasallam kany dañi be tulingel tak ne la don bamum yimen fatima gol momoni ga yimen kharja gol yumma ga so go fuy dum non sam ko dina jengi non tan nyala mo france la den tabarkal e cherno jibril nyala mo yim operation den ko gonga eden gandi o haali do joni wonde ballangal dum non gelo cuklo te dum suni o waddi ne fodum da mbele dum hande ene rende men e teskuaji med tabarakallah ma sha Allah e ko cherno sadi wini ma sha Allah min ketti imam no fe kadi no mbirda ni dum hande en jiyan dum hande e rendo hande
en yiyani dum hande Jokere endam hande hewani rendo fadi hande hewani rendo en fadi rendo no fe kadi en manki yidi dum no fe to barakallah cierna alfa suwiyama dini suwiyama sunna muhammad sallallahu alaihi wasallam suwiyama ked kewde wiyete ko jokere endam ko gonga adi woni hore oyino jokere ande fande hewani rendo meden anda ko mbida hen alhamdulillahi rabbil alamin jokere endam de ko huni tinde so tawi en ji calelde kewi ko accudi ko Allah wino ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunna ko e dow meden Allah tagi endam o wi endam tella dow leydi kalko jida ko taga hay juldi ko taga ne kali dum nani o wi endam tella endam wi Allah min mi tellata ko sami tellim tan yimbe be tajobe Allah wi endam tella kal taji do mi taji balde mum firti endam kal bo jokkani dum gede mako ustoto te bandal fofof de wonno endam ko hunde rentende eldam ko lecciri so lalda tan nyaalda nyaajata o sadat wadde endam e kal bayan e nokku e kalinnaane layeni so tawi neddo o layyim gede tati o wadad dum ko nyaamda yo hedde galle ko cakkida miskineɓe yaltin ɗum ko dokkuɗa hoddiɓe wadde sa ñowi layya hande neɗɗo hirsata ñawdi mawdi handum e galle mum ñamarana heewa walla heddi ko mofta e fis derno bonto koddiɗa ala ko ñami ceerno salifino nanni wadde koddiɗima ala hay ko layyi won gonduɗaɓe ettata ko kalis men ujunnaji joyi ja jeer cewdo e tew to ngala layyi kono aɗa aɗa boñire tew e nder galle ma a hirsi goɗɗo hirsi goɗɗo hirsi itte hen cakkiɗon gueɗe tati hen gueɗel gohel onon ñamata gueɗel gongi ngel ko miskineɓe jeeyi gueɗel gongi ngel ko hoddiɓe jeeyi annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi so neɗɗo o ƴetti hunde uurdi o defi ɗum e galle makko hay sinno kolcatinel yo mennu hen koddiɗo makko kolcatinel ko hunde ganduɗa ɗo famɗude nder tew a waɗiɗen uura e nder galle ma sa defi ɗum ittan hen koddiɗoma o ñama kono hande defa ko weeli defa ko mana ha so tawi ko weeli defa ɗum min uure galle ma ñama ha mbattol nder laaye hendundu yaha hankkadi ha yimɓe fo mbano eyo hay kunoni mbatta sobde wallahi taw jiyata haydara taw jiyata haydara galle kaari ne weeli taw bande ala ko ñami aɗa hodde mo jiɗɗa yumma e baaba taw anda hay dañal man fotir mi haalani kay kam ko hoddiɓe kam ko caggal woni taw anda hay dañal man fotir taw ala hay ko layyi ko dañɗa ko a mofta ɗum walla ko ñamta ko jamme ñalom taw miñi walla mawni nene galle dañanayi ko ñami taw an Allah udditto a wallani hen jomum mi haalankay hoddiɓema kam e nde wonno so tawi gueɗe ma foof gardi e ñalomo gotel fayi arde ko hoddima etto arde ma ñande mayiɗa ko hoddiɓe etto dogdel ngal wadde so tawi neɗɗo o mayi wiite won hoddiɓe mom woni yo gar cetto koddigal ko hunde tinde kono hande ɗum no famɗi annabi sallallahu alayhi wa sallam to banggal sunnu layyere kalin ibrahim ko il faut gartene muhammad sallallahu alayhi wa sallam hay sinno seeɗa annabi sallallahu alayhi wa sallam arino e julde ɓiyi ko maayi mo horsini eywa sunu nangimo noon kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam o eywa o suni e ɗum keefeere o ari e makko ene sabita mo ene sabita muhammadu wi muhammadu an de ko nañanɗa e ɓiɓɓi fof gasi ko ɗo hay allah tabaraka wa taala wi annabi sallallahu alayhi wa sallam ya fuminoyi sa arti mbaɗa ƴetta ñalowo ma mboroɗa ɗum allah wi e simora men inna aɗaynaka al kawsar innana minen aɗaynaka min dokkim allah kalɗo ari inna ay ɗon o waɗa ɗon ko jaamu kono haqiqan wona jaamu e firti ko minen mbayi kono allah alamu waddata alamu wondi alamu fewjitte alamu wondi alamu disdirto kankaran woni ɗon kono hunde foof firti kala kaɗa waɗa wi ko minen comme ne palato ko enen ko sababu ko an ayi allah o wi innana minen aɗaynaka min dokkim inna arsalna inna anzalna inna aɓayna ɗeɗo innaji foof allah nana hen ko min mbaɗi min mbaɗi allah wi annabi sallallahu alayhi wa sallam innana minen aɓaynaka min dokkim al kawsar weelu kawsar min dokkima ko ɓuuri ko cuniɗa ko ɗo so tawi aljanna aɗa mofta on weel timmuɗo wiye kawsar inna aɓaynaka al kawsar allah wi fa salli ya juule juule e joomi firti ya fumiroy wona har bora ngelom inna shani aka ay o ɗiɗi ɓiji ganjong o kaalowo ko mettuma ko huwa leftoru kanko woni taƴaɗo barke annabi sallallahu alayhi wa sallam wadde en gandi e on banggue annabi sallah sallam waddami e ɗum ɗo nete tabarakallahu wadde ko jiiɗen wiide koddigal ngal no mbiɗa nanni ene heewi ko woppa hen endam ɗam ene heewi ko acca hen endam ko hunde tinde gueɗe ma foof ko endam so tawi reeduma musique banden endam ma dogotara saabu banden nen fuuta banden nen to nenega haade ɓe tindi ɗum
tawarko koddi ma ngari en balluma en yettuma wadde gede ma fofu so tawi a selli holli dum en dam madam holli dum mana hoddi ma sabo hoddi ma kanyum en goni en dam ma so tawi a suudi mo gede ma tan a mojjani mabbe a wallani nyane tampoida e mba jagudi juudi mabbe kono joni den teski a hadan jom hakko ndo kam mo handan hen wallahi e goddina badido badina goddul wallahi don non na hawdi dum hay sari ena wiya askal sa dañi kar aska wurungo ben podda rokuti askal ha non ha gas heddi ko egga nawta wuruma firti e nerbe kodduda be ko ben podda walluti ha para ben podda majjandi ha para no podda ittudi heddi ko nawa bangi gon kon ita jawdi fofu nawa ndokka dum goddu bi goppa hoddi ma asakata ko dum a wallata dum ita jawdi ma fo eggina nawa bangi goddo dum firti hanke yidan natti woni hanke bangal miskinagal natti wonde Allah so wonno Allah ko be ndokanda ko ita jodi ma fo tagga nawa askal nawa dum leydel godde taw kadi koreji ma nindo ko miskinebe be podda totuti si yahabe kawri non ita heddi ko nawa dum wuruma wala ko nandi yenete hay sarina halka namida ko do ite tabarakallah e cerno jibil hol yimir wonde gaddanda yimbe hate hankane waqtu nan wodo ya rabbi salli ala al mukhtar min mudarin ما سلامي على ذراعي في الحجر ما عن مذاب خير الخلق يا مدينة يا ربي سلم على العزال والبخاري خير المداهم أبي سيد البشر يساء كالجوهر المنزوم والدرر لأنه خير من أبداه خالقنا وسر جملة موجود من صور فاستجلب الفكر في أوسافي ضربا كيما تفوز من العمداه بالدرر محمد عامد أكوان غادبة نافي الهوان شهيه الوعد والخبر ركن أمين وهيد دائر سمير حسن حسيم مفيد زاهر الخبر يا محمد صلى الله عليه وسلم تشيرنو سالف ان كلمه يمرولد ما شاء الله ادم بام كلا كو حالا دو كو سنن الرسول صلى الله عليه وسلم اندر هند ان بامي ويا كو جولدي ويا كو يمي جافندر ويا كو يمي جوكندر اندام ادي جودي اي باندنا دون اون كالتا اون غالدا حاجو جولدا تام بي يارلو مي يافو انن هول نجي دادو tabarakallah wa kana sise mdo ko tobar tem special wonduye sahale hala jafnal e joker en dab danaka addi din dino addi adandi yimi har ma ka kala wal anabda enen be juma julur juma julur jama ak addi julur juma jana julur jama وانا الله اكبر السلام عليكم ندي انت ونندي الله اكبر السلام عليكم انفا ولا نكلمو ما رني ان جماعه رني ان جماعه كو جوكنديرال اتلام رني ان جماعه كو جوكنديرال انا وورتين الدين الاسلامي يرني يافنديردي سو كبي انا جمعه انا ار جمعه نيام نيلام مجونيم اير تيزدار ميانيم سيباك ميانيم تيزبار ميان تتان ميانيم sum duuli future mi ko xam nga at galma ci insiste angam est ce que selli wal selle ko futu wonde ko dum fu mo fali dum jukke nam fu jukke fu fuddi jiwnen an enen julu jib suwaki hir jamme nyalam mi joni baldi bal term yene jama min nam nakim hatta yakim jukke an mande won ko nabe no goddo wana allah akbar assalamu alaykum ned al habir e jama al julu te berna mani en lowi ngango tikkel hakuma e musidi goddo juldum gonduda sala massa juldi sala massa juldi ala sole yal allah goto o arina sallallahu alaihi wasallam o nana sallallahu alaihi wasallam
oh ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam usi li shay'un wasi yumuni nara bi ma la taghdab wa thumma wa la taghdab wa thumma wa la taghdab wa anna sallallahu alaihi wasallam wasi yumuni e adunam nara bi ngoti kat o holdume o woti tikkat o holdum o woti tikkat firti neddo o ngurnama afotan tikkat ha innam ade goto tina an kalanti kada innam ade ana wal allah ke burbanda madda ko innam ade ko wadma woti altikina ni hene hein joni an ala jul aran hora aran yod fof tedo bernamani lof tikkat hakuma e ngagnu e musna jul salama sa juldi wadu sabe mbiar neddo kala maadu de tikkere aljanno aljanno yarne foddu duubi ujnya temejoy me uurek aljanna arta ema subhanallah maadu de tikkere uurek aljanna arta ema hok ngira inna ma adio mara anan to alu qur'an wala qad karramna bani adam wala qad wallahi min allam mitadi bani adam jon on non bo alla tidi non andu ta nga tikkere ma wala kan tikanda ko alla badde mako ko wodi mako hatikanda am ko on an on altikanda war tagal amadi tikkere man de dona Allah yima ala ma haju wala judma wala e haydar ma te ner julle e julle so te be tikkani bal te be jafdura be nyalti di sama la abcer islam yalti ma la abcer kam nakki dinoji kon Allah ala ba haydar dum no wad neddo o wala mi tikkani kar e kari nyaam jul arni bakara yalla ada yafo ni moji kon no yerli dina nyafu dira nyan pop jul sa ardaw wala ni nyafni ni ko taw yottaki berde men ni adan woni neddo o alfa tian alfa sa ne joodi o wadi ciarna salif huuni muslim wal timi wadi ci alfa tare muslim ay nyande wadno musma ko elle an nyanene burta yidem qur'an en jengene la yasul hasanat wala sayiat idfa'a billati hi ahsan ay fa idha allazi baynaka wa bayna wa adawatun ka annahu waliyyun hamim on wallahi kon fama ko ma yulqaha ila allazi illa zu hazi azim wa ma yulqa ila wa ma yulqa ila allazi sabaru wa ma yulqa illa zu hazi azim sadaqa allahul azim alli wi neddo o toñima o wadma bonandi talko waaw mus e mus e musiba ji fo wadma dum nanet kon elle ñana toñma ne elle ñana ñana be da yidem we bañ elle ko ñana be da yidem madama ni comme le sel ma hakkan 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 o toñima ko e musiba won mom ko toñoko fo fo handi ko elle an yidi woy ko elle wala ni hadarni ay dum mo ne wala hun wi an so tele men handi o Allah yu dum non kaw uyu Allah yu ko haliko o wi saane jam galatu Allah wa wadum so na neddo muñoto Allah wa wadum neddo muñoto tan jam galatu Allah wa wadde bernamane so tawi neddo o toñima on toñange ni foti fop ni wa wol fitura fof madam comme dum musidema cerno salif be mbi hankani waktu men o gasi le bayno bandirabe halko bayno rabandirabe sahada o rabbi non e ko en ko sahada bar hankani ko bayna e fema e waktu gasi wa tabarakallahu ya alwalani majari yadi fof tan yo Allah warane jabaran golle fof kadi yimbe bat fere njarlir njafndir jaram tabarak e cerno e tabarakallah min salmina min yurim ma sha Allah tabarakallah ya Allah yo majari cerno sise cerno alfa kadi e sabab yo salif min cerno alfa tabarakallah fi waktu men kasi an kadi ko bayna rabbi e on jaram no fe yalla yobon mo jetta barakallah yalla wadanen mana dejere leydi ndi ko saatu wote gonden yalla wadanen dejere leydi ndi inshallah nonen salamu njuram hazza assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa hirda wa anah rabbil alamin bandrab sehlabe musibe rewbe worbe ko enen jokkino do ene cierno meden cierno alfa sar cierno jibril comme e cierno salif ba bandra ko beedo garno hande yewtanten ko faate taske en paami tan ko haala en paami ko wiya mbiyen yalla hokke forta nge tawtere saaji goddi eden beedi gustaki en jaari realisation en jaari sewtol en jaari kat kamar manuji bandiraabe seylaabe musirobe worbe yalla hokken tawtere de julde welde welde wende kadi alsukaji assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh